lefol men jeegobol taro deftere gonnomi ko walata nde Boy Alassane Harouna e fulo Ceerno Bokara Amadou Ba mo Saro Ndogu yo Allah yoɓɓe moƴƴere. En puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo en juuli e ko men ɓurnaɗo Muhammadou yo jaam e kisal gone mo e hello 32 deftere nde kanko gonnoɗo officier e nder konu gendi Mauritanie dadɗo e kaso walata ene setto Jireyda o to o yalti état major hedde waktu gooɓo jamma ɗon e ɗon paami min tindi ko Jireyda hunde nde hawani mi gila lewru mars hono mboy hitande 1991 de tuddundu kono ɓaarinde e geeci Atlantique hedde 30 kilométre hirnange rewa Nouakchott ko jippunde e dumunna ñaawore mumen yimɓe tuumaɓe walla waɗɓe follo fotɓe wareede walla dañaneede e nder lobbuɗi leydi ndi sabbunde koninkoɓe goppaɗo battaɗo kaso ñande 16 lewru mboy hitande 1991 colonel Kader Ahmed Salemul Sidi lieutenant Nyang Mamadou Moustapha e Mohamed Wul Doudou Seck ɗon ñaawa hade mumen wareede e hitande 1992 colonel Moustapha Wul Salek Benin Jara mennoɗo wonde hoorejo jagorɗe Baham mennoɗo wonde jagorgal ɗon ñaawa ndumba hade mumen egginede paane e kasoje e nder leydi battane nde tuddundu konu wonnode nden nokku keblirɗo ko hulɓini ɗon wonno lamorgo compagnie de commando parachutiste koyngal keelal kono Mauritanie e kitale 70 ngal beesuji lolluɗi baaɗino capitaine Nyang Ibra Demba Suwaidat Wul Weddad kam e colonel Soumare Silman menno ardaɗo Jireyda wonti hande nokku jurminiɗo kulɓiniɗo tunwuɗo nokku ñaawoje niɓɓe e wargoji ka tuddi tunwingol Jireyda ko e hitande 1990 ɗon temedde kewɗe koninkoɓe ɓaleɓe nanganoɓe lepta toon lepte cattuɗe mbara ndendina gubba e nder biɗi ɗe lepte kameɗi wargoji cakta curta koye lewru setto hitande 1991 ummorade Paris lamorgo dowla France e haalirde mum gendire woni Radio France International
e dande adjudant chef Cheikh Fall gonnoɗo Jireyda nde bone ɗe mbaɗeteɗe. Ko e nde tuddunde yowitinde e diwan jeego ɓiijo nde gardinomi e hitande 1992 min nawa. Min jetti ɗon ko adi waktuji ɗiɗi jamma ñande 25 lewru kawle hitande 1997. Ni woni koninkoɓe ɓaleɓe ɓe ene nangue tan ene nawe Jireyda. Ko ɓuri hewde hen ko jamma ɓe gaddete ɗon. Nde min ngari nde min tawi ɗon koninkoɓe hewɓe ine cara e nokkuji certuɗi e nder koɗorɗe resɓe eggale dappuɗi battaɗe kaso. Min e yongan min nawa nder hen galle goto min mbaɗana denowo e damal he. Galle o ko tokoso mo mbadi cawpetiru darindu woni rectangle mo cuuɗi ɗiɗi sal defirdu tokosuru e tarodde fof ene udditi e boowal koninke jogiiɗo fetel mo edde Kalashnikov ene woni ɗon. Min e yongan min nanna e nder suudu sal niɓɓuru ɗumin jiyata hay hunde. Min kippa e leydi juuɗe amen mbatta e keeci ɗe cokira monotaji hono jamɗe baaɗe no jawe ceŋodiraɗe hankadi juuɗe ɓeemɗe sibuɗe jiyata ko ɗe darata ko ngoni e mambade ɓandam fof. Eɗen mbawi miijade ko jogidari ɗe jiilotono ko wayno paaka ala ɗum wawa wonde wadde ko ɗe juuɗe ceebɗe jiilortono ni fof ɓooyani tan gandumi ɗum nde ɗe tini hunde ene ƴuufi tolno duholam ɗe nangti hen ɗe corti ɗum ko woturu e talkiɗi kaɓɓunomi e nadorde mi anda fof hol kawis baɗɗo ha talkuru ɗimmuru ndu ɓocciti ngu jiilaw. Nden koninko tamindu e juuɗe mum o woppimi ɗon o yalti. Ngu jiilaw talki waɗama e nangateɓe ɓe fof. Dumbuɓe min ɓe ina kulno no peewi talkuru nde tawno talkuru ene reena joomum e musibbaji faddano ɗum kadi ko heeƴi. Ko ɗum waɗi ɓe ndendini talki ɗi fof ɓe berliɗi e suturaji beele ɗi natta nafde joomumen sibuɗi memi soɓe. Ni woni min mbaali jamma amen gadano e kaso. Dille kewɗe ene ummortonomin boowal e cuuɗi goɗɗi galle kaso amen hollitoje wonde dumbaɓe woɗɓe nanɗo. Ni wori tampere e ɗoygol e battingol e hakkillam kewuji deggodirɗi e ñalawma he fuɗɗoriɗi weltare to Efderik joofirɗi kaso to Jireyda kadi mi haytinde basgolam fewnitade e gonka kesaka hippede e leydi juuɗe mbatte caggal
tongere monotaji ni woni tan ɗani niɓɓere kunus wonde e salon amen he addanimi sikkude ni ha hande ko jamma ko fawade e ɗe gueɗe min gandirtuno weeti ko ɓooyi e nder suudu ɗo min cohanoɗo min nana damal galle kasongal ina uddito ina uddo fawade e dille teppe soldateɓe to boowal to min nana dille dame nokkuji goɗɗi ɗo militaire uji goɗɗi cokaɗo e hello 44 deftere nde kanko gorko mo cenel ɓogge daɗɗo e kaso walata ene setto goomu losko ine gasa tawa jonde losko koninkoɓe nangaɓe ɓe puɗɗima gila 23 lewru kawle hitande 1997 ɓe deggodiri ko alda e dartade ha waktuji goɗɗuɗi e nder jamma yuɓɓintuno jonle ɗe ko besuji ɗiɗi sandarmori hono commandant Ndiaga Dieng ene sukki ɗum Ahmed Ould Mbarek ɗi mbaɗanno ko e nder bureau commandant Tuddude Jreyda e nder salle jangde takkiɗo ɗumo yi besuji ɗiɗi kalfinaɗo ko dongal mettugal rondade so leskude ko ina ɓura temedere koninke ɓalejo gollima hen ha ɓurti ko halfinɓe ɓe ngalɗo gollal ɓe jakorino hen wondude e coftal ɓurtugal ha tengti noon e commandant Ndiaga endunoɗo e cili kewɗi hebde e nangaɓe ɓe kabaruji bawɗi ɓilde besuji ɓaleji towɗi yanti hen o yeehi haw fil lieutenant kan Mamadou Hello e hakkille o ƴatti maréchal de logis chef Gaïdé Mamadou Sadio min e yongan min goppama beetawe e kikiɗe no goruno ñalde 25 kawle hitande 1997 tawi eɓe toppiti heediɓe amen ɓe cuwano tawa heptinede wonnoɓe e cuuɗi kaso cawdiɗi min elle kamɓe fof soldateɓe nawiɓe goto goto to goomu wittoto caggal ɗum gartiriɓe e nder ngun jammagu damal suudu kaso amen udditi koninkoɓe ɗiɗo naati nawi yonga nde jontami yaade to goomu wittoto tawi jamma o feccini lieutenant sandarmori ina wondi e koninke ngaranimi mbeɗe namdi to hol mbaadi ɗum jogori ƴettude holno jogori waade e yam hono no capitaine haadini muukede e kewgol dille ala ɓurnomi sabbade ko namde tuforɗe lelnaɗe e nder konguɗi ɗaɗɗi ceeɓɗi sa rentaki ɓiloji
naanmiɗo bureau colonel Njaga wonnoɗo kañum tan goto o itti geƴƴellam o yamirimi yomi jooɗo o ƴetti kayiti e kuɗol o tottimi e daande ɗaande o wiimi windu hen kala ko ganduɗa e le ala ko yakorino e yam so wona ɗoftade o windu hen kala ko ganduɗa o rungti o wayno toppitiɗo goɗɗum ni mbimomi mi ala ko bindumi sabu hay hunde mi anda o wimi ina wona hay hunde anda jaabimomi e teere hay hunde mi anda hay hunde mi tinani o wimi moƴƴi o hepti e juuɗam kayito o e kuɗol ngol o tottunomi ngol o heɓɓiti o wi garta kala nde jiɗɗa haalde hunde ɗo namdorgal amen joofi duttumi e nder suudu kaso amen o garta kala nde jiɗɗa haalde hunde ɗiɗo konguɗi commandant Njaga iidi waktuji juɗɗi e nder hakkillam gonmi e etade famde ɗi e loskude ɗi ngam etade famde koɗi ndondi ko ɓuri labtude beele o yiɗi wiide ko somin piima ma wor ko cohluɗa haalde e on saha ma artu walla noɗi lelnirani ko noon tan ɗi poti famrede ala miijo sakki less ko wawi hen wonde fof ɓaari o tengtinani ngam yidde hebde e yam konngol jiirumi ɗum mi anda somi jumɗo kono seede basgol maɓɓe joganadimi hujja kono tan moytali makko hurum makko daande makko ɗande nde ɗe geɗe fof ene gaddanami rentade mbeɗa faami kam min certani taw sertirde hen ni tan e laawol gotol sibu mi wawi ɗoftade laawol taƴanmi hooram ngol ko goonga ene weltina kono amnotako ɗum noon e miijam ko fuɗɗode tan ɗum wonno ha holnden holno jogori artirdeyam miijade jaaba wuliɗe namde ko fuɗɗade riwtude namde jogorɗe namdoyeede ɗe ha joni e hello 46 deftere nde kanko gonnoɗo beese e nder kono leydi Mauritanie omo setto kuccodiral e lieutenant Sar Amadou gila e fuɗɗode beesuji kewɗi ha arti noon e lieutenant Sar Amadou nde gadda yeeso goomu witto keɓtini follongo kam e jeygol mumen hen to ɓuri tawde
kono sabu basgol lennude feere e wasiyaji so follongo galli holko addani musidɓe amen ɓe heɓtinde jeygol mumen e murtende nde beele ɓe miiji ko laamu ngu ina andi fof ɗum noon sohlani yeddude beele ɓe miiji koɓe jaggaɓe jungo e faandu beele ɓe miijino ko ɓaari feere nde yiitama ko huutorade fartange rokkede konngol yeeso goomu witto ngam dallinde ɗum to bange politique yeeso ñaawirdu ponnondu ñaawde min nde aybinde leñamagal laamu ngu e hollidde ko kañum saabi follo ngo so tawi ko ɗum ciinugol nde feere ene ɗaɓɓi keɓtingol laaɓtungol follo ngo inni torade ɗum jarfude ɗum e hollide dalillaji politique caabiɗi ɗum basgol lelnude laawol pongol rewede yeeso wittoɓe so follo ngo galli ko ŋakkere mawnde nder pewjugol follo ngo nde addani enduɓe follo ngo jogade darɗe ɗiɗi luurodirɗe e ɗo ɗo tolno ɗo geɗe ɗe jarata ɗo heɓtinde walla yeddude follo ngo musiɓɓamɓe cuɓi laawol gadanol ngol min getimi siinude feere ɗimmere nde kono so ɗi laabi ɗiɗi luurodirɗi ndewama alay sago ɗo yaha arta fof jolɗe loskoji ɗi jumtata koye kuccodire e pelɓodire ko ɗum addi kuccodiral hakkundam e sehilam lieutenant Sar Amadou e jamma 27 kawle hitande 1997 ko ɗo mbayrumi tawede jonde namde nde nanmi e sal juuɗam ene mbaɗa geƴƴelle gitam gadi yande koye wittoɓe ɗiɗoɓe hono Njaga e Ahmedou Ould Mbarek hade mi yiide o officier baɗaɗo geƴƴelle gondunoɗo e maɓɓe lieutenant Sar Amadou omo ɓorni comci koyɗi tampuɗi omo dari omo deeƴi omo hucciti e capitaine Ahmedou Ould Mbarek ine jooɗi caggal bureau commandant Njaga ine woni sara makko ene naani juuɗe e poos yeeso mum ene jalba weltare nde o etoto suude nden o yi kam o wi mi giti sot e le jiɗɗo wiidemi wona a wino hay hunde a anda ala ko kalɗa ma laab joni nde gitam e gite sehilam Sar ɗelkoje ƴoyre kawri o moosanimi mooso makko mawngo ngo haa ñiiƴe makko daneeje talɗe fof peeƴi o nandanimi e kulɗo wona gonka ka wona gongol ɗon beesuuji bittoji ɗi kala ko waɗi e o sahaa cattuɗo wondude e wellitare e ndimagu e le o waɗiri ɗum ko seknorade wittoɓe ɗiɗoɓe o werli kam no mbaɗɗa no tinani ɓe ni o waɗiri ɗum no jogorno waɗirde e gonka gadoraka ni ka jiida e gonka guuraka e o saha min calmodiri e nder leƴƴanɗe seeɗa wittoɓe ɗiɗoɓe goppi min jofni calminali amen
ine gasa tawa ko ngam yidde ƴeewde holno min mbaadi ko adi pelɓodiral amen kono wona sabu hurum ɗon e ɗon paami kuccodiral amen ngal fof e sattude e hulɓinaade minen fof e sertude e luurondirde peeje e jangtogol geɗe caabiiɗe kuccodiral ngal mamin mbaaw yaltude heen ko alda e caɗeele so gooto e amen fof heɗiima goɗɗo o jaabtiimen sibu cehilaagal amen ene yaadi kadi e paamodiral e baŋngeeji ɗi kala haa so gooto e amen fuɗɗiima haalde miijo mum tan goɗɗo o ina waawi jokkidde caggal nde gooto e amen fof jaabtori e naamdal gaadondirangal e ngoonka mbaaka ni ngal Ahmedou Ould Mbarek naamdi oɗon gaddondiri capitaine Ahmedou Ould Mbarek tari huunde e bayinangol Lieutenant Sarr ƴettaaka fawaade e feere naamdal jaabowol ka o sikki ine toɗɗi kam ŋaddet ine haala heen wonde goomu sukaaɓe lieutenant-ji ngu jeyaami ngun goomu ngam dartaade fenaande leñamere fawaande e koninkooɓe ɓaleeɓe ene anniino liɓde laamu bayinaango ngo lieutenant Sarr waɗi ngo waawi tan ko timmude e gonɗude sibu ngo waɗira ko e yeeso haalde fof wonande wittooɓe ɓe no ngo waɗirani ko noon geɗe ɗe cifori ngoonka ka ina sifa haa laaɓti geɗe ɗe kollitira no yuɓɓiri e no laaɓiri haalaaɓe heen ɓe fof haala mum hertina wiide ina riwta geɗe cifaaɗe e bayinaango ɗe fof nandata hay hunde e goonga hay gooto jaɓata ɗum kono kadi heɓtinde ɗe jooni caggal nde yeddiɗe no doole mum potirno ko fennude hoore mum ko waasde ñiɓde ko woppude laawol ngol ndewnomi haa e oɗo saha ngam yaltude heen tawa yedditaaki haala mum nanno tawa ina heddi e laawol ndewnomi ngol alay sago mi tesko bayinaangol Lieutenant Sarr ngol mi ƴooga heen wonɗen geɗe mi faccira ɗumen mi hollitira no ɗe njaabnorto ɗe nanda e goonga mbiɗe miijo e ɗeɗo geɗe fof haa capitaine Ahmedou Ould Mbarek naamdi kam caggal nde joofni targol bayinaango ngo holko miijimi e ngo bayinaango keɓtinmi goodaagal goomu beesuuji ngo jeyaami ngo kollitmi ko goomu andondirɓe tan teeŋtinmi wonde amin keewi yewtude caɗeele amen gonɗe e meccal amen ngal kam e kuccam amen ngam woɗɗinde goomu ngu kala sikki paatuɗe e golle ɗe ndewani laawol taƴanmi goomu ngu dongal caabingal goodangal makko cosgol boon jokkere enɗam e ballodiral ngam huccitande caɗeele e geɗe keɓtotoɗe e ngurdam jofnirmi wiide mi tinani so goomu ngu ina jogii nafoore wonde ina gasa tawa ko sababude wasdemi wonde e nder Nouakchott capitaine Ahmedou Ould Mbarek namdi Lieutenant Sarr ko kalɗa hen kankone o jaɓi
faandare goomu ngu ko jokkere enɗam e ballodiral tawi o laawaki o jofniri wiide o sikkanno komi tini eɓɓande follonde beele mi jamni wittoɓam ɗiɗo ɓe walla ko joni caggal kuccodiral ngal ɓe dañi dalilu gonɗinde follo ngo ha tengti noon e jeygal am hen ko wawno hen wonde fof cikkumi komi fenti mi lelniɗo sifa no gueɗe ɗe jaari ɗo mbawmi dallinorade hay sinno mi jamnaki commandant Ndiaga mo tottitnomi kayit meho e yewtere amen adande nde weeɗimi ngol kadi lawol golngol wi yomi windu hen ko kalmi joni ko to nder omo welka wonde ngol ɗo lawol kam mami tottitmo ngol e ngol ɓawli hay soko seeɗa binduɗo hen ko ɗum banmi nde tongumi hen yiyandam gueɗe ɗe nder kongi dabbi ko nden yiyande e hoore mum kollinmi yeeso ñawirde ni kuccodiralam e lieutenant Sara Amadou Diofiri nde nawtami to suudu kaso amen ceerdami e lieutenant Yongane mbaɗami e nder waañ kaso min goto wonno hen ko ɗo joofi lefol men jeegoɓol deftere gonnomi ko walata nde Boy Alassane Harouna e fullo ceerno Bocara Amadou Ba yo Allah yoɓɓe moƴƴere salli ala Muhammad